اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَهَلُ الْعُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حب يبدأ الشهوات سنوجي zuyina jamna na mali nasi himbe wato minan nisai sen sala babelo belo inne buton masi minan nisai wal banina wato hako ide se pat en ni sawun aran den banina bibbe worbe tokki atawa han kilo kam buran yidugo bibbe gorko di def ko ngam gorko a faggitiran be mako jawdi o ya o mofta o wadda o mofta o wadda nden a jariran worɓe bo be mako nden a lattan a kuleteɗo bo be mako goɗɗo to o yii no ɓingel ma foti an kam wawai pat o fotayi o menen no a rammiri fuu ngam o yii ɓingel ma hulan ɓadugo to ngam man kanjum waɗi ɓe komoye yiɗan haala ɓiɓɓe worɓe kanjoje Allah tokkini worɓe ɓawo roɓe se ɓiɓɓe worɓe nden haa fahin ɓiɗɗo gorko totton himɓe ɓurna himɓe fu yikkata way barka wonata to amma hadise ɗi waddita dama haala barka kam Allah waɗan ha omuyi fu de ayade bangin jangi nassinage nono hadiseji ma waddi haala barka kam ɗo kam ha Allah muyi fu waɗan ɗo kana se gorko kose debbo nden to a laari worɓe man ɗo roɓe ɓuran worɓe kamalgo enɗam ha enɗa enɗa kam enɗam kam ha debbo wonata a tawan ko ɓingel ma del waɗantama ɓiɗɗo ɓiwato ɗo ɓingel ma gorel waɗantama ɗum kanjum waɗi jotta ko ha yakeji men je duniyaru ɗo to a laari ko asibitiji ɗo a tawa ɓurna fo rowɓe on tufata ngam a tawai debbo ho a batal ma o waɗa ni o waɗa ni o ɗo tara tara bako a hammitani wara o puse a nanata nden bo a yi Allah tagiri ɓe kamɓe to nini gorko on o yi debbo ko da hunde man debbo man tufan mo nawa gorko bo tori tufa nawatako ɗenna debbo nde Allah waɗi ɗum ɗum hunde on yiɗetende hunde on nde a tammirta wato enɗam man se a tawa jemako ɗo ko nawi mai nawata nde ndi kam o debbo on nden ma a tawa ɓeddabare ɓe waɗirta ɗum ɓe wara ɓe mema goɗɗo ni a tawa timmi amma a yi wato gorko fetake neru ɗo to o wari o lowan o hollete on debbo kaka ɗo wukkini ɗum na to o moyi o fooɗa ɗo laara o tappa o tiitama be magal
Toro ati o bulli ma kona wa isi anna nawi. Dia togo a ibrenta pare beha kilo gradir tanu. Banda mato wali o mieni babel manta. Hewan. Hewan anando to yurki koko ananaka. Kali mo wiwal banina wal ganadiri bahawo. Ipe wotego yuta kasen jaudi. Habda mofta jaudi. Wato ganadiri mando jomu tafsiru bi al amwali kathirati na jaudi seta. Jaudi kadundi uki abana dugu sapwedi. Kami wete ganadiri mando. Dam komo hana sul munkam to heban kam to hebo to kawo heban da oti man dundi kawo heba seta to kanjwa ni Allah wi fahinta donde rusuno di man donde ko himbe yida ta jawti dundi fu donde hunde de be yida ta wal ganadiri bil jawli al amwali al kathirati al mutantarati jawti man mujamma'ati mobali sendi boda ngam tawuna seda na injangiro dhahaba alu busuri bidarajati ula wanna ini mugiri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wala hufabuwa wali ya ujuna biha wa yatamirun wa yujahidun wa yatasatakun ayi hala marukun jawdi umbiko waliko dhahaba ahlu busuri bidarajati ula wanna ibi mujini tu riwaya Bukhari tena nabi ujuri hatoko jamen sahabu en marte jawle ute de dilidi bemba jaliji bene majitumi sahabu en mande de elu de wuli jamen chede manhan nabi jo bani de bi ewi jet sahabu en marte jawli do e dilli di be darajaji benne maji bumi di den be julan banno min julirta e suman banno min suyirta atawa e safudi yeso do ka burna fudun kambe man safudi konu yeso di do pan fay mun kambe man amma wala mun fabu amwali e do mari kuran jawdi buje nani be watta be jawle mabbe min momin wala ma ati min wada gote der mani burdi wato talaka en man be kuje nay ko nutti ka pade be kuje khairu be hautan ha kuje man be huwa hama jam en jawne go do habda artu go be ha kuje nutti de man ma artu kuje nay de be herto ri ko e mabbe tan mo wala fotay wadi go gotel der maaju abi la hum fablu amwali ya hujuna biha hijre be jawle man yota abdullah ibn umar o hijjide sapan e jegoro to wala o hijjano na e joji manna o wadi umra ni ujunere to wala o wala no umra de ujunere do na kugal jawdi den o hilsan gelo di dini fa ha umra bo hilsan gelo bambota acu macu ne o rindi ni kwata ujunere man to pa na kugal jawdi man na to aran ni sahabun ko limta ni annabi jo ko edo gurdi be o wi hala hijju na hijju na dina wa ya'tamirun na wadan umra bo be jawle ma e man yamman to awala afotai awada umra man den en wi no umra ha der sumay kama annabi jo fotan be hijju to ni ayi awadi umra der sumay alima umra man der hijjuji ma hijju go wala ko ni ban jari mun dun fakir juman jabama si aljanna tan den to ayi ko ba anafi dar didi annabi do wi do bo dar didi anafi ha julur de kuba do afotan be mo wadi umra ta ayi ko ba anafi dar didi alima dar de ma ido der umra ji mama den halar na fi fuko wala ko burata wito se umra man umra on aran den ko tokka da fu tokka umra ka kan won mawdum halar na ta fu ko woni yeso umra ka jota ka se fari la ka ni
tokani sahabani wa ya'tamirun wa yujahidun nil de holiran be jawle man do jotta ko ngo nawar wurtu tan yon ko man fa ha ha be moftan hala balmi ko be fere wala balmi man do dole se to be sodi ha ha ko wa e se donna buci o se be sodama ha ha lewo be watta ko man himbe ujunere be te be to sai bo himbe ujunere sakko sai bo himbe ujunere tenere ko nyamni goddo ujunere dum woni wadi bana to ko be nyamata ko be dilla ko man banni e abe joda ha be nyamata se to wadi wataago do patton ko ganjawdi on ngam jotta ko wona tawani be ujunere sappo be dilli ko ngam ko ndiyam on goddo wiyar nan be ngam dum tele wadi wala ndiyam man accu nyama dum ko on se nyama hara do be welo fatay wona o to be dilla ko man do sia na be jobi to ngam man ko moy wanta ko moy wadda de de ko be sirir ta ko man go do bofta ko mari pat wadda go do bo senda chaka wadda go do bo wadda de de ko Allah wawni dum fukadi be hawti dira kan dum be dilla wakati sahabo en marbe jawle wadda tan jawdi di be taskir ta hala yogo ko dum ando tala kay do ka do joli tan wala ko wadda ta be ya hande wadda annabi do wi ma barra usman ma amila ba'da al-yawm fa o wi kala ko sey na usman ne ti huwi ha islam do pat dum to wata dina mako ko to don do do to mon gelo do wujinere puji sabain dinar to bo gojel wal walli ni ayyasa annabi do walli ni mako nelo do borbi sur keri o do warti ka fay ma ko do jogi labbo na puccu ma ko dillan fay o nandi be mo wadi tan tanna annabi do wi kala ko meti o huwi fu ba do ko irum do meti mon dum to rata mo non non kalu bariya do tinni ni halaman wa yu ya tabirun wa yu jahidun ولهم فضل أموالهم يهجون بها ويعتمرون ويجاهدون ويتصدقون لا صدقكم ثم وارتكم مجمن فهم إيه إنهم بولا ولا سنبه بلورا بهو أهالي وكو بماري من بلورا بتوكا ولتهوكو بلو من صدقا جفهم وكان يمون ولا يوم بفاهم نبيجو هندبو sahabo en talaka en be wulli sahabo en cham en jawle ha annabi jo se annabi jo lara ha lama kambe bo se annabi jo hokka be hunde nde be jogata wato hunde nde be jogata man do nde jam en cede wala dum mare ko be da buti be mata e mosto se ri ande ka kambe tan ni de fade annabi jo man annabi jo wi ala ubbirukum bima ina kastum adraktum mansabakum وكنتم خير من انتم بين زارته الا من عمل مثله تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاه فاختلفنا بيننا فقال بعضنا نسبح ثلاثا وثلاثين ونحمد ثلاثا وثلاثين ونكبر اربعا وثلاثين النبي جو هكا بيون اللي بيجوكا النبي جو بيبي هكا ونبون فيه تقوم تجيني kala mo daɗi ha dina ɗo faɗon jokkay ɗum nden goɗɗo bo so tawi fayin wara jokka on payanake on daɗi se to goɗɗo man waɗi ko on waɗi man aa hokku amin hokku amin hok jottaka sirru hokkata ɓe o wiɓe to ngam man subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar hatta yakuna minhunna kullihinna ثلاثة وثلاثين كلا بوجة الفور شابان اتاتي اتاتي لنجا كانت انجنجي الحديث ودي لنجا لسابو ودي قوتة ودي سابو ودي جديدي ودي تيمره ودي شابان اتاتي شابان اتاتي اتاتي نعم تندى النبي جو لفزي وري خلف كل صلاة باو كلا جلد فور وقال شابان اتاتي اتاتي تاو غكينا
kitabo benda nebe wurti se be nuri fatalakna bainana fagala babuna usabbihu salasa wa salasin subhanallahi kam chapai tati tati wa nahmadu salasa wa salasin alhamdulillahi wa chapani tati tati wa nukabbiru arba'an wa salasin ko haro kasede ke dikoten la ilaha illa allah wa intimiti da tebere mando se e luri de wiya kanyum ka allah wa akbar kam chapan e tati e nahi tala tinda bulu mabbi tebere abu uraira wi nanane makam kon mawdo kam ko ardi o bi farajatu ilayhi o luri ha nabi joma ni luri subhanallah والحمد لله والله أكبر هو لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة دون تسليم من من نور تتكم الله أكبر وكذلك وقت تلاتين دهبها كوما دو تلاتين دهبك الجمع النبي يومي حتى يكون منهن كلهن حتى يكون منهن كلهن ثلاثا وثلاثين كان بوتا نرماجي بات شابان اتاتي اتاتي ولا كمال شابان اتاتي اتنينكم اجوكي دون كم بتان انا نجوني تو اجوكي دون بتصاحب ويندالي بدوان اجوكان بي goddo go fotay wara baa mabbe jokka be to haade be dadi sey to goddo man howi ko be howi man debbe wonti saadan jam en jawle man do dabbiti wobbe der mabbe sey be wato beelo wadi tawon beelo hobbe be weelo nango tawon wadi dasi bay metato der mabbe tin zera yaari waddi nyamdu waddi ndiyam nyami to noy ko anabi yo yetti on do سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله اللهم كن جمن اتجيني بالوتا جامن صحابو جامن جاولو بو هفتي دون دوانا بلوري كه چارتي بلوري ان نبي جوان دوي بو هفتي دون دوانا ان نبي جو وي داري كه فضل الله يوتي من يشاء تتا ولا امنيا تا الله امرني به دو مولو دو مودير اون مودير نعم dan subhanallah gas awi jengal man banuri aman ngam endi woni na sujedi woni sapo jota bukhari man filli marasa ko sapo man haye so ha kitab ul wahid tere na yobre ko ay to dilla ro haju sul awal bu wa shafan tati tati to dekam wallahi tabu jeni du wolon ay ni wadi wodi sapo man bano bukhari wadi man wodi temerre bo bo annabi jobi hatta ya kunna min hunna kullihinna thalathan wa thalathin do ka dole se wona ni man to ayi ya dada man fa to ayi ya jokka kala moda ina fu tabo do bo jokka ma se to wadi ko wadi no se to wadi ko wadi man no سي اجو الى سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله والحمد لله الله اكبر الله اكبر الله اكبر حاتي منا نا اول انت انفرد او جن يتبلغ او كاي سو سين وقت الى بنتها نا ما هو من بعد من بعد تاريخ هم اي شيء لا نقطه ما وانا ما togodumi ata bula beta superman ku eta superman peter pele bahota tatati wala ni ta ni ni man ma wa to aya o ko kadiba de kar kadiba sama ama ku e bolo gila kan den jogo bana ku de man fere ke o ta biro de be ko ni en jangi ma ni se di man ha bukhari o ta biro e beta superman wodi hebo be je jamme no kanyu futa be ko je no atani na ayya ko do wala ni ni ta fere ka dilla ta fa ro ka ni ni ba ko ko dilla ta wala
Pati mero hafta jadi no Pokoknya ini aku jaman Tonde amada lancar Pokoknya sih nama Tonggaman jauh dikali Bonde Ini mari haja Ini zahadi Jomi awi gue kandiri Wan fitbati syardi Nazahab wal aran Dan fitbat wal kutikan Wal khairin musawabati Kunci Bo'i Domaji Qur'an nanti Jota musawabati Wai kunci man Wabdawi buwaji Pada saya menuju bayi minta kubani Ufasiri Doa lu tafsir wa doman So wali Ini jota kunci kam Ini jota marata kunci Injil An-Nabi Sallallahu alaihi wasallam Oli bodogan to bodini omar kunci bodogan bodin bodumar kunci manama bodumar jari bodobodum zuluma bodobodum lurufin asiri kunci man wanan lurufin asiri asiri makusud dan bermaji Ora ojoki ni kunci man ngam visa ilillahi o yadi la ko bemaji to kandu na fao mo o hoyi ngo hilli di bemago yari go anje ne woni o jutti ni go gol mago hakki go wani ka taro o mo taro ba be do pat to de de ha mo yadi be wato go e mago be ga che mago Beni yang mulai umumnya wayangan budi yang menonton Benani dong kamu yang mulai Umpan maju umpan jari Allah yang tentang Bebamu cari man Bebamu yaki Bebamu cari Bebamu cemaku Bebamu emaku Bebamu mebendi yang mulai Pak umpan jari Allah yang tentang Enak itu mucai beban Musamni Dekat doyoku Syarat-syaratan Soro bojo koma bojo ini Wadi ka samu go To hamu samu ni man go hamu ya ma pat Mbak jari uke rindan tam de ma Odo go Wato kuci man Margo kuci nama go Ung zunuba Jok ini kuci man Fakaran Ngam juro Wahyaan, ini untuk dahulah kita. Wahyaan dari Islam, ngapokon dia jual bedejo ingo puji makan, kopun jual aku pun masih mon. Ini orang mesti puji ngapokon aku le. Orang pun orang rezeki ini butuh berapa aku, dia tifu kampung si turman, punya warangan mo, gogo. Mohonji mengumandu cokai yerban gomo Nda bu Gawi kata Nda cedri bukara Bukarai munusun di muasiri kali Maksudnya maka gomo makin halun Tuhan Nabi Dori Wato Al-Ibu Isu di ahliya Gelurikan Ucet dengan li ahliya Mabarki gelurikan Walaupun kamu dan mencoba berbarakat itu, berkat doa bali. Kan wajah Nabi Dulu Umuhani walaupun cepat kamar bali membakar doa mati. Ayat itu tak anda boleh berkat dari bali mana? Akhirnya ni, ko joi ko jago kan kundai kaseda ada sahaja. Kau sih ikut dia wajah kau nak faham. Ko tuh jiza kamu, lalu faham apa yang kau ni? Kali darah yang hujan ada acuan di bawah. Waktu canggah anda dijoli malu kembali lo bahkan on. Kalau ibu mohonin, baru ngawat capat kamar bali. Nampar kado hamas. Mawal khairu maqulu fi nawasil khairi la yonemia. Khairu kau fi nama ha cincin kunci ha dengan. Ido ma, amari tidak cenderungan. Ido berbarca, dan ido puji bahwa amari tidak juga khairu asyik kita biar khairu tak apa dah.
wonder sare cela na sare sare usai kuno bayin da jangi no qur'ana kan jangi suratul kafir mutamo kunci wa mu walika dungo a wurin da mu bara digo kan ko yata sai malaika ya mutu jitta wa akhir ta qur'ana man kunci kai walika dungo kan bogo oyeci annabi da annabi da wanda ku yi gamman to ni kunci wannan sare shi Allah sa ran sare sayyidu mujibain bi wal khayr kunci al musawwamati kebi araiya man buruji man kebi musawwama paulani suwani al hamsuni wai al hisani man o wai tafsiru sayyidu mujibain ya sayyidu mujibain ai umbuka wa abulanu masud abasi o dadar mawbe da fukara da abdullahi abasi man o dadar wato fukara da abdullahi abasi an buke tafsir da dokta abdullahi abasi ko wannan fukara da mabu ba qur'ano da goyi wawo da talaru mujahid kala ko sadin moje da tafsir ko kongoi mabu da laru ikrema laru mukazile laru sayyidu mujibain man e andi qur'ana ka hakuri sembe ga modi ko ma qur'ana andi la rubu kana da bulan no umar ka be bolo andi hadis ga modi ko ma man hadis ko buri andi ko kan yo tafsiru ji dia to pa atawa kongo sayyidu mujibain man e mi ala ngina anha da chata kongo man ngam la taro ma bo bukara jo sahabo jo mo annabi yo do'ani alla anbina alquran to nenga ha abdullah ibn abbas ma ko hebi ma ha ka boni jangi no kenya ko wala de ko abdullah ibn yo sha ngam annabi yo bari wo ko ko ka mo wala ko de ko wala de ko so ti jeli warti sa'id ibn zubayr al-mubi wal khayl musawwa kunci buruji mando wati wato dunia rusuko na milara ta fuma ba kurutai hadu tare kullu ko allah be andal hajjaj bin yusuf as-saqafi illa ni mo hakuri sembe sana di hajjaj ha odo kifu wati kala ya anda rokapa ibu ki jota hasan al basri an ay ibu ki asari anas to wan ya jai barano anas ro ali ro habbi kala mo dogi fu ya nasta sari anas buka hajjaj fu dai nasta der sari ma o mi to umbai anas kam jota ka hasar mo yi bar mo fu ya ta dokka Namar Bobi, Onana Chabe, Dokser, to Umbali Anas Suno Maliki. Otaska, Bel Kono, Beso, Den Mako, Owala Otara Sare Anas, Nas Togo de Sabara. O Abdi, Hanya Ndebo, Yoni Anas Mano, Kamilu. Owala Otara Ne Hawe, Na Kwa Fodal Na Sare. O Dali Anas Antam Kwa Neri, Anas Vi Wodi Kwa Nabi Dokia, Tae Kufat Bubi Sapo, jakane nabi do bu ni sapo do ne sare nabi do o ho kiya mo be be o ni to be waide wala gogo ha dunya o mar allah ta da bode mar ka sanu ha wa wa ya mo be be de wani mar ka sanu do ma no kata ko o boy to ajal bi to asai kan do ide do wani ha do pat ko ni anda samse fe ala ni dila Oido kabandika ya wali harufu. Oh kam to afasida wa ro afasida wa ro ko. E patana sara ku do. Haja shitani bi se o faida mo. Oida ha. An kam to anani ni ho ki se ru do ko to fere ma an kam ai ya wala dunia. Iru ma kase to mai ro kata go to ta ai ha ta on man bel chen de ma nan ga ma jam ta. Sana di siru man wani kalam kalam di patu mi boga ya luka de sare mangam Allah hai na jai na suru sare anas anna di boga ni unda
Hasan Basri Doton Sayyidu Jubair of Canada Abdullah Abdullah Basri o yahay o nasi sa ya ras man kana yoyi hajjaj illa ni moso bogi hajjaj wani be tokka mo ha o ni fu ha dunya do melanga mo bogi di be dili di boma ko ha be ha makka be tari da kuci Sayyidu Jubair be hefti mo melangi mo melangi mo man Sayyidu Musa'ai walako wadi ututai walako wadi bilo dilli da nyalla wala do roman ha wadi na da chati so ni minka noti bero ga wa anda ko ni nangi mo fa wadi sai ni tumai noti andi mo le ya ma na wadi ni andi moyi o ni hajjaj mo yusuf as-sakafi a andi ko wacca ma bana to ni yari ma ha ma ko o ni e ni andi o bara ya mo Dia berwala ni manusia ma dokir kanyal ni tapi asal jemma bena ni di Aceh ayah amir dia alor tan Aceh awal ananda awala nafu bo ni wala da bo hale ta odo man daga nyende na ngimo na ni ko rasuli jemma ko wala nafu hale ta yo fini pa ta wase ni na fa Mula ni mahal na dokir ta pasal ya andi ko wata ma o ni andi ni na Ahwa ta hajjaj nanan anangiya mitete wacha tama ne haja mono mali wi me bala yam ko bala yam min ma an ka hisa o do go daga wakati man se o to sey mu ti baye o ka yum mojo kana o biya tama Nyalla be wala ne nyalla be wala ha be inga hajjaj. Yo yo ti hajjaj o ni Allah abir tore. Wado yonki amlato sofo di kala yonki junko dunia rufu. Hajjaj bariyam ta o neka o hema nasara o bara yonki yonki am ki atana yonki mumiyen dunia rufu to o bariyam hana doam. Kuri Allah Allah chapa ni mkama ni hajjaj wani wati yi Sayyidu Jubairi so yi Sayyidu Jubairi ni wana na ima dunia rumana na anon mojibo deka furir de hamutir de na ni wana na ima dunia rumana Sayyidu Jubairi ni mi wata wana ni am dunia rumana ni wana na ima lahirama Sanji da dunia rumi koto meha do ni ata kora kori ni wala kwa hema. Do onani haji yo sayidu ni wala na yo dunia la ya mago, so ni sayidu man alu, bolo ulaka. Bolo wala ni ma. Iru mga dobe futi di tebe na. Omi bolo wala ni ma sayidu ni tuka ili ni alu, wailu le man zuhuziha anil janna jiwa utkila na. Olo kampung bolo wala ni Muhallad daini daga aljanna nani bunite Oli isa bubi ni isa bulibu ulu dahu Oma isu oja in mako Kafai wato ki Otai utako ehe kala mubali kota amore Ewi mubali ya dubu na ina dubu sabai mubali mako Oli ya dili na besa yungu jubayen de ade maramu Jadi tu biasa ibu Jubairi, bayari Muhammad bana kamu. Saya ibu kau tua tak bersama. Saya umusi. Hajar tu nara. Balik ke rumah Musa. Nau yang fa. Umusi. Saya hajar di rumah mimma bahagia. Kau dia jadi Umi min ajli jara atika ala Allah Gam sabu susu ki maharu Allah Allah tu yidi yam tu himni yam An buwa lamu ayu guna rupan ambara sini Tan yom jalni yam Umi im jibu huwiz tabhi Walli ni emon hirisa muay Fa ubji au walli na Tanun walli hirisa dapofa Walli ni emon So we wajah tu wajah lilladhi fara samawati wal arda.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أجلنا لكلم من أبيه ولا جد يبلل من غيره يبلل مسوي وجد وجه للذي فطر السماوات والأرض. Nguzi ni Yesu amfabe Allah motaki asaman jibeleje na otiji ni mufuna na ni hajaji nani otangi ayado hajaji ikulibu sahara huu ya ikla uviba wewe yawe lao waita kota otita funa na ya mwiwa jatu wa chia ila nifakala samawati wewe nite mula sete wewe nite mwaita otita funa na wewe nite motiji hirna pao makukotiti funa ni utiti na ahirna mando seo wifa aina matu wanu fatamma wachullahi wadi hala manwala na ajali nani ayo gulidu kurana ulodi wadani usahidu walifai wadi ala za ala wati hipemo taula ala hirna manma hipemo sahidu wadi minha kalaknaku وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. أجاز النبي والوالي سيدنا إبراهيم الحجاج. بينهم فتوى عليهم فأفاسد ما يقولوا كانوا نون أو بالي لهم. نكتب ولما قسم لنا ولما نبي لا إله إلا الله كيف ما غير ما لي. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. جت جام من كابول سبب أمباري وان أمباري وان هايون تسعيبه عند برام. بدو سال أناس سبب لني كبارو حجاج بالي سيرو جبائي. جت جام وانو هنوتو بزمان وان يوكو أبو باب. Nda ayi sana doa go o doi no yo kira go la ko so di yo ti mo yes di alla jabi to re man ha de wuti o pa de wuti hasan al basri afu du bayasi o tani ha dan bayasi sai anas man o ya qasim al jababira iksil al hajjaja nita kam na fitona fitona nita kam o arti o doi alla jabi do ma bajjan so tay fu ita barako si Allah itti ko do hakkan de komay o dari o bi ya qasim al jababira Allah ya yaftu do e yaftar ale hajjare ri do hasan al basri do yi o salain al tafitan o do jodi an waqa ad dudu fi batni o do jodi badi si wala jildi wurti di wala kero di pap di di hafti di hofti se di hafti tol wa di tapi dari rumah aku di banjiti ina se di rumah aku di pap jika kan masih bofuti di gildi go gudu go mandi no pap rola hana di gizu ma aku wali di nas ke rumah aku wakan jil mesi wana ni longka oi doa kita namun dia oi yani dia so wali ka onggongi ni sebe diu to ni be chembe o roki e mi monai o bi ti am na neja o yata do ndamo o saidu be jube ni ko ati ne hano wa to kala le o kumbi ki to fuso o ya roa da man de o wa ka o fote o dana o fote o jora o fote o wala e mi mo to dan kan ko o ya dana kan de ya dana rondo mo heto wande ni yota ka ronda ronda de o wali o fondo mo ndo ki de se ho e se ko de wali de joi do ga de mako de o fasti kem se do takki bi ko do yale ni e do ki ba ga mufti o bi ya amir do ho ki ati o so o bi ya amir amir do ye mo kawo amir ado andi kala ko a yidi fu mi wala nan ma kala ko abi fu mi salantama ko do wadi a hadayyam bar ko sey do mo jubaye ko wadi a hadayyam wa to ko ta ke do wati do amel ko amel mi ni fasta do mana
mufatani na ama o ya foti ahara ya bani bani ha ni watu hune ka yeso yeso niende taka wema don kama ne naya hui sende what did ya na kuru ya ratan kuru ya randia kuru ya randia reju kwa sebu fiti pali Dr. Kam, Omaya, si Oli Hanai, Owala Hadoles, Omaya Kuhuinofu. Tayara mo, wegu koronga ojola cha otako ehineman, tayari motono yeo joli, oe kafael, gelo chaye kako eman otoki. Ebi mo otubo, wito otubi ala yafa imana. To otubi ala yafa imana, ama oinka mtuko uwegu mbehore mako. Gokta on umra sa ko owaralu, na ito kwa mosefu bani marwana tu hajaj man wa mosefu mzubayri man kampo lulu wa khayel mosawa matino mosawa man puchi buroji matua hii puchi wani haro nga mungu ndo maji Qur'ana jipi kita kuna ilu mwota jekali kwa nisa ube bani na beka na ili mungamda na mando mina zahabi wa fipa jika nunga haja ango ngon Kota saya mau tadi kali wara. No ini masih dia buat kan. Kota saya ala dia. Kau kanji on, wabi luta kanji on, wato ya ada wato dia tu puji kau wadi dia tu gak buat kasih makan on on wato dia kanji nafsu. Kau saya di di domain. Kau tak bukan jadi mau tadi wara dia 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 puji makan. Now? Balik di puli. Wal anani nyenne mura itokki al ibli jeloni wal bakari enai wal ganami damuche wato ha an amman wajo tafsiru le wali sibi kunje tati woni wato wal anani nyenne mura iman kunje tati on hawta tawata nyenne mura iman jeloni setawe na itawe ton be bali Tauti ni mola iman pai wali ka diaji dota. Anda bijo ni hadis al Abdullah bin Umar al Bukhari fili. Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Kala kala wa fi Najdina. Kala kala Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Kala kala wa fi Najdina. Kala kala Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Kala kala wa fi Najdina. Kala hunaka zalazil wal fitan wabiha yadu karu syaitan Nabi doa ni Syam be Yaman bari dana fi Syamina wa fi Yamania sewa befele huwa fi Najdina be Najdu amidu Nabi doa ni bana nai wabi Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamania kala kala wa fi Najdina wali bana nai hasta permaneció mi cuadro mi cuadro en el lugar una casa en el cielo o el fitado o el día y el lugar de Sheta yo te hinchas a nada de lo mejor ser un cumple de que llaman hay el que nangi nangyuman hay el once mil tijama de nangyu siempre vil hinchas tu vida de vos ser Daman an Nabi Dawi Rasul Kufri Nahu al-Mashri Tunini kiefe rakungu bimbi na kutubu hatu kiefe rakulani Toka sifu unakani Najdu kukani Walfakru Walukhu ya lau Fi ahli ibili Mudhuri wal-Bagarifu Faida kutubu hatu juro Benayo Bema unitari hatu lani Toko alia hali Bejam en jelo di benayi Wasajina tu Hato dee neboni Fi ahli ganani Dee nebo haba aliboni Ayi baraka unu hama ajibu wa hadiso to Waisengiri ni gondo mango Baraka unu hama aji Kajwa di anna boi mpat Budi bali man Anna bini boi dee ende haba aliboni Walfadadina Watu jawa sawtu enbo Yora berke en
kami nolomari mana ini kan bobo inda annabi ibili aliwa ya muslim tuwa sawato enda tunko sakiki wato kichi geloni kuwa sawato enda wato kasawa yoro kimerne kami mbono hare mwengese yoto osote pepano wal harsi na harsu waramun hala gese na yoti ne maji mako limkyo limkyo wale wasaki tini harsu azarki awe wani hadisi wako nekami fuki kwa jota no wato seni befama manama kwa hadisi wa abi umama al-bahiri وعسكتاً وشيئاً من آلة الحرس وقال سميت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما أكل هذا بيت قوم إلا دخله الزل أبو أمام البحلي بخاري في الهدي سلمان وليل أول إلا والفاو الجزاء لك الجزاء لما نمنا أيك نكام amma il jesena ni to ayila woni andi lalle ko pari pari amma andi ko dilan gesa won o yila won dilo won gesa o do dilo wa ra shay an so yi won tere min alatina harsi o yi ba no bo o yi dalawe da ba no ko kombinawe man demo onde ko ra taska sanjal min zen wara dilan si ori sanitu rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu wa huwa lani annabi dunya ma ukila hadha baytahum bana oyido bentan kana oyido unna sahaki sare bobbo koina tosu asli sare na wato wato tosku do ha bano de kare de mri kafu tosku ha kare de mri funa kandi wali yidi imbe fama hadi sorma imbe fama hadi sol e janga tamango tum hadi sol bukhari on abu umama wi annabi don onani faluya bano man be danka na iman na da take sare goddo se to tosbu nasti saina wato do hodi de hadis bi kan ni mani ma yalzamuhum min huquq al ardi hum wa katiman kala kodo mefu hadore mo be wana to are man ko wala on tosbu wala nasta sare man e jaban ko haani jabe go hama be go haane fu haande go ko a hokki batte wi a fewa wodi ko a lukkiri wara ɓe nangge nasara ɓe tappa ɓe jabta ko jaɓe te ma ɗo on annabi ɗo nufi a hadise man na way to baano ɗo nder saare goɗɗo be dankanahi man a dalaba man ɗo to sugu ɗo nder saare maako ba nde hollita worema kenan nakandu mana ida bo mun kiman suke bi sahabo man be pat hatta annabi do man robali gesa e fu be gese ma e mo bonge fu dilli gesa aba mo ya lo ina ikwati min al muhajirina kana yashgaluhum safu bil aswar wa inna ikwati min al ansari kana yashgaluhum amalu amwalihim wa inni kuntu imran miskina alzam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala min ibni fa ahdur hina yajibuna wa in wa hina yansuna wa inna ikwati min al ansari kana yashghalu amalu amwali muajiri kwel gam nude lansari kwel dabba di dengese mo bonge fu dilli gesa mo bonge fu wakati man dilli gesa se warti yono de ekita kunci be no honeta do kunci fambi yana mi do wi ma ukila hada baita qawmin illa dakala huzul
heba ɓe ɓofuta ko to ko ha gese go ɓe hakkilan haala bo jibo ngam kon woɓɓe feere wi nde modiɓe hadise banni on maana hadise on ma na wayno hadise on ɓay ngon feli haala gese ba wallahi bukari ɓe muslima ɗum annabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma min muslimin zara'a zara'an garsa garsan aw zara'a zara'an fa yakulu minhu ghayrun aw insanun aw dabbatun illa kana lahu bihi sadaqa nabi bo wala tun ko fa ko e fere le jabe allah do na be han be rema ngam be witta garale nyama ba ngam hala hadisi do annabi do ko to asti tawo o ahwata kokaali ko ko asbini futto lini inde hunde marde yonton wari ñaami hunde man ɗum dayru ko insanu ko jinnu ko dabbatu o wi ko bahima illa kana lahu bihi sadakatu fota bo o itti hunde ma ko hoɓum sadaka kal o yaha o tawa mbaddalima tama ɗum dabbaji o wonnanima gesa ma to a deƴiti a muñi a yahana tawa mbaddalima ha lahira ɗum yahata ha mere yahata ko ha mere to nden annabi sallallahu alaihi wasallam o wi gese man ɗo se bukhari wallini babuwon o waddi haala remire ko ɓe dabbaji o fotini haala dabba man ɗo se o waddi nagge nagge man ɗo o wi haddasana wato muhammadu no jafa حدثنا منذر بن الشعبة قال سمعت أبا سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بينما رجل على راكب على بقرة ثم التفت إليه فقال لم أقلق لهذا قلقت للإعاصة أنا آمنت بذلك آمنت به أنا وأبو بكر وعمر فأكل الذئب شاة فتبعها الراعي فقال الذئب ما لها يوم الصبر يوم لا راعي لها غيري فقال النبي صلى الله عليه وسلم آمنت به أنا وأبو بكر وعمر فقال أبو سلمة وما هما يومئذ في القوم نجئون وهي وريدني لكاري أريد الله يدل سيدنا سيدي ويلدي لي ثم التفت إليه gemini mo lam oklak li hada mi tagata ngam mi lindane ɗonle innama ko lettolel hirasati min kam mi tagama ngam demal sahaben sewi subhanallah annabi ko naggeni mo babani annabi yowi amantu bihi min kam mi nuɗɗini ana wa abubakri ma umar mi nuɗɗini naggeɗo nge wallu seydna abubakar nuɗɗini seydna umar nuɗɗini alhaali ko seydna umar be abubakar ko pal wala ton o wi fa akala dhibu shatan fowru sewari hoɗi baale goɗɗo fatabi a ra'i gaynako topti fowru ko ye nandi ɗum jabti baalel ngo wayliti dilli fowru se dari wimo wa man laha yawma sabri yawma la ra'iya laha gayri ñande a wurtay min oori baali ɗo kam to nde hoohi baalaka mo jaddata annabi joyi mi noɗɗini fowru ngo wayu seydna abubakar noɗɗini seydna umar noɗɗini abusalama wi wa ma huma yawma idin fi kawm ɓe ɗiɗo fof wakkati man ɓe wala ton amma annabi ɗo seedani ɗe ɗe noɗɗinciɗo man imam bukhari feli hadise on حدثنا محمد بن سنان حدثنا فليمن حدثنا هلال ها تحول من سند ثم حول الاسناد وقال وحدثنا فليمن محمد حدثنا ابو عامر بن الاعدي حدثنا فليمن عن هلال عن علاء بن يسار عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوما يحدث وعنده رجل من آل البادية أبو هريرة وي النبي يلو ما يقول نفير وجوهي وقوي يوتا حن البنود ماكو
wa indahu rajulun min ali al-badia wadi bokko kawye ay sahabo do allah allah be wanta kawye do ala nasama dina kambe allah hadi ke jamu ganna dido amma ko do rusi kawye andina ko andi allah hadi an nabi hadi sahabo jamu ganna dido na wanda to wari so jama to be yi kawye do nasti madina se gelko ke nana ta mudo wari ko jodi hakko di an nabi do rajul min ali al-badia ko do moy be ne kawye ma Annabi dari anna rajulan min ahlil jannah istazana rabbahu fi sar'i. Nabi roka do ko baru woti bokko fere ta o nasti al jannah Allah hokki mo kala ko o yidi pata al jannah do hokki mo bi mo lori hokki mo bana majum sapo. Si o wi Allah am inni uhibbu an azra. Istazana rabbahu fi sar'i. O wi Allah wi o o re maha al jannah man ba Allah ta mo yesa. Woyo e ma dunya ro ha al janna fo nasi o tori gesa Allah se mo na alasta fi ma shida jota ha ko mi hokki ma ni hokki ma do fu mi hokkai ma ko amari ha ha jota o mi bala hokki ma ko mari ha jota amma wala kinni uhibbu an azra mi di awa ya da Oyi oyi yo awan ando se oyi wakati elman Allah yerdani mo awan deko awete man de babal man dange zaman fu wakati man fabazala fabadala tarfa nabatu wastiwa'u wastisabu fakana amsal al-jibal wakati Allah yerdani mo dugani mo awan do so yi awdi man ayo so ma ko awdi man lo awi wore mun aw bu man fuddi wakati man mawni erdi noy hitti wore be wore bagaje man mofti ba kosede o dina yon kessa do yi dan do wakano bano re makka da do cheko taro do tumi do o wayi da fahim yon man azabu jahri man do yi ni Allah wona ndega mofti pata yeso mako annabi do rika am sale jibali bana kosede se annabi mo dunaka Ya Allah Ta'ala dunaka yamna ana fa innahu la yusbiruka shay'un da ko ayi bai ya da manga wala ko hana da wala ko e hokka da ma he to he an no kam ko hokki Allah hokki man da ba he an mu amma o tori gesa Allah bi mo dani sa fa innahu la yusbiruka shay'un Ana bi do ne hokki sahabo ko ba do hala do ko da kiti hala demri hal janna do sahabo do ibbe inde kawe go do jodi ko di annabi yo di annabi yo yotti ha fa ya Allah ta'ala dunaka ya ibn adam fa inna la yusbiru tashayyun yo sahabo go do kawe go hundi wi ya rasulallah fa wallahi la tajiduhu illa qurashiyan aw ansariyan fa inna ashabu zabin fa amma nahnu fa lasna bi ashabi zabin fa bahika an-nabi sallallahu alaihi wasallam ko ko wi an nabi do ko ko wi hal da ko yi sa do wallahi mi gabre ya dun lan sari ke do ko mu hadiri ke do fa inna ashabu zaqi ka ko yi de awre kam wa ma nahnu falasna bi ashabi zaqi ya ha al janna fu to an ke sa gabre ma fa bahi kan nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi yo se jali apa hakallahu sinnaka ya rasulullah la fo de bisawala Alhamdulillah nem kan inshallah sey wala do a o be ali be man mu kam be on en be tawa ga cembi ka daga majalisa ju be ya adamawa wato muslim council di adamawa state les arbugal kam ko shuga ba majalisa mali be gore ma ko o ya be wori du du de do ngam o waro yottina de de jawabu do je to ko fago mu ma to e a tawa ga wori les arbugal
chairman of Muslim Council at Adamawa State. Afa inna tulu kampon chairman Jamaat Wizaratul Bid'ah Amatu Sunnah di Adamawa State barka headquarter at Kaduna Alhaji Abubakar Sahabu Magaji ampono ni to di haju guna no moni komeden tumbona no chairman man modi ko ali modi ko yewu jombe kampon mate maki chairman man ila bom odi mate maki na ya kampon mate maki na piu yan bo ha fa kampon shugaba jama'atu an-nahda al-islamiyya al-alamiyya kunji a adamawa allan bi jabbawa to sai tumbona no mako hajonta modi ko tijanta iriola naibu mede naibu jirunde mwadibu adama latulo es officio on Muslim Council do olatino chairman maga hadu wichari ni jota bo es officio rodikida be esko jota man ulo wala chairman hashawari ni nudoki nita hata majalisa maju wakampoma wadona itawakado alembi jepang wadu hafa hin diltawaka man endo on ibe mwadibu chetulo haji ya adamawa Wote ndio kodi pemoja hapo kia jamaa wizara bila wakati wa sunna wote ndio kodi pemoja hapo jalisa Muslim Council ya Adamawa State Dr. Bashir Imam Ali Mom kwa kuhoro ya toa kwa wale ambao wajapanga inshallah sasa kodi Dr. Bashir kwa namo mako kampolati wote wao wa jalisa kuzunguka kampol last week wa jalisa Muslim Council ya Adamawa State Dia boleh hadir calon dari member Muslim Youth Association of Nigeria ada master Alhaji Abdullah Jita Damare ada yang dia bawa. So Alhamdulillah terjual ni mau window di majlis sama atau sekretari general ke majlis sama Muslim Council ada master Alhaji Ismail Abdul Umaru ada yang dia bawa. So minggu ibu ibu kau yang dia perlu handi. Bilo ke sare bi war bi bewo bi do ya sare ko bi fu bi do da alhamdulillah committee je shiri je girde ro center for islamic enlightenment bino secretary ma ga ya je ya ma ske alhamdulillah bi ni taske je girde ro be je girde hadis ko ko di war ta ko committee jono je ron te kan je fu ni tafsir ro ga je man ter committee ma bi ro memba je na muslim ka so ko bi ro ma te ma ke secretary general ro ni jo ta ali ismaila ko di boro Bashir Tayyib alhamdulillah biasa saya kini alhamdulillah bukan setan yang tahu kalau buat wahai hari bukan firman bukan bintas kita keluar dan nama darujit sumai mulai diura awala hebat bahkan kunci apa yang bukan mohon untuk musim mata juga demi yang berjuang mari terus kita sejarah jauh ke pasal maka kita dapat bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Dan saya juga akan menemani itu. Namun aku sendiri.
kami umbo matasudi asisugo majalisa kaudal kore umatore kibeja arabawa alaiyen majalisa lo ande kutunya ni gundoga se jena ipo chapajati ja namiro aliu Mustafa Mwandahini ngeja mamgongola Karaba Rigili Kambuma Bebe Jemate so Haji Haji Chapani Tati Ejego Hana Jiri Apa Adama Abe Karaba Tanmari Majalisa Kaudal Bore Jumbele Inga Mario Naman Nabo Khairwanyo Nkebye Nenharo Nambanda Haji Haji Dio Walaha Kungi Haji Okapi Kaudata Nesuro digori, shaurotira, i sega wakati wote, i shumira wakati wote, sehame nene. Nomando kukhayu manga, ano ta jihame nene, yetira alabe mato. Hande kujeji kuwati ya mingi, ni edda famtungo, umato rojude, ili mkutiti ya mionta. Siasa mtiti ya siasa logo mjema nongwa ji wala mamarga asuya akiyo sepa wala na le tv alata amari kati zaabe amara pele suwa demara wakati manongwe dharma kama hili akiye wedi dharma gofu denuti hama kari yambo asuta ander mape Mwere na tama nekakuma Mwere na tama Jina mana Mwere na tama Iyama Deja ujima Wakapata barika nuti ama Hanga po Tuenfama Na ingri goto hu Akota ajoki na mwako kora lojo yo Sepa kumarika atio Niyamo, ambo ayyamo, ayyi morobo bena tadalila, bena takaila ji, ibiya islama, wiktanyen, nire pasuta mwono ardiyoma, ngam, ukhaya na mamaku jejiri ya mitilo. Ayyamo, ayyi asuti na maharu morona, wala asuti na muhajo tasepa awoni kati. Tungamanyum, Mimi ni lari Majiri saru lari mkuga Tumche minza tando maga Dole umi toka Tele jangirte wa edelo Na mitasa kifiru umadore mede Mlele kumo tabitina Tumari kati Mwago kati zate Na tempemba Mwana upefele kusifiru Hala tempemba Mwago kati do sani haa ni tamata pak ale dilo Wokumene nujoga wayaji maudi Dolara kusubira nujone mene chakinta handel wayaji ma Wokufere dunasta internet Dolara wokufere dunasta Kukubieta youtube Beko nandi hema Dolara yu yubieta handomen Dolara woko taskanien Yuti kusobila dojone meden Yuru barba yi nge makulebi Dena sata Hai kare yi makulebuse Dojo yi kati zate Tenen dina meden diya bani Gamboyan andi Dina meden tumari fari Tumari kogukare Dena ta ardi yi meden En tumari ko Tarbiya Di islama Nama ini nasib tu yang yoti, hamadai hamadai yoti bapa. Minta positif, kemudian ingin andi mohon, minta si akhiru di mohon, kau yoku, hamta kau minum kata. Nama ini aku kasih dade, mungkin ni tu masih harai wa biar nama judo, haja nama judo tak ada lagi. Nama so biar judo ni benar betul sekali yang nama yang tamat. Yang boleh dia puri ke dulu, tuan
kurdi ɗo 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 pat ɗen wala kati ɗo haɗi ɗe ɗen ɗen wala ko na kiɗi ɗan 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 ɗo ɗo kan jomi ɗi ɗa sa kiɗi ɗo ɗen ɗen fu men ala ɗi amu saare ko ta ɗi ɗo mari ɗo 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 ma kumari ɗi ɗo ma kumari kala ɓo na ɗa ta pat ɓo ɗo ɗo ta ni mo ɗi ha mara kati ɗo ɗo ha la ma ka ha ɗa ya kati ta kati ɗa ɗe ɗen ɗa ta kati ɗa ɗo ɗi ɗe ɗi kanyu ɗo ngiye ɗi ɗo ɓo ɗo ɗum ɗen fa ɗa ɗo ɗen ɗo laara ɗe ɗan kanyu ɗo su ta ɗa ɗo ala ma ɗi ɗo ɗi ɗe ɗo ɓa ngi ɗo ta ɗum ɗe ɗen ka kila ɗe ɗen ɗo ɗo na ɗe kilo ɗe ɗa ɗa ɗo ma ala ta ɗa ɗo ɗo ɗi kati ɗa ɗo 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 su ɗo ɗo ɗe ɗi ɗa ɗo ɗa kati ɗa ɗo ɗi ɗe ɗi ɗa su ta ɗa ɗe ɗi ɗa ɗi ɗo ta ɗon amma ɗo ɗo ti ti ɗa ɗi sa ɗo ɗo holli ɗa ɗo ɗo nde ti sawiya rediya bi to hakkillan kiiti se to aye hunde fere ko wiyata baradata capta se to aya hoosi foto koole ma nde ɓe waddi ɗum ɓe wi se aya ko Lagos ko Abuja ko Kano pelle tati tan ɓe wattatama Nigeria jiteko ɓe ndokke visa ga dilla ya jija hukuma habdi habdi wiyamaɓe ɗo ɓedda ngam ɓe honana himɓe ko haalaji ma alhamdulillah ɓe ɓedde kala wuro mango fu amma enen allah walli en en gadi saha en gadi nasaraku ha nder seɗɗa koye ɓeddi man ɓe maɓɓiti gote la yola ɗo majum dilloɓe umra ko dilliɓe umra ɗo ɓurna maɓɓe pat haalo ɓe gadi amma woɓɓe fere ha Kano yehi waɗi ɗo jonta ɓe ɓaɗitini ɗum haalo to dalila ɗo data capta ɗo jonta ha hukuma hijjoɓe ɓe umri kala ko ɗono dillata makka pat dole mako se ko woodi kaati laatugo ɗi leddi mana national id card ngam ha data capta ɓe watta ɗo ɓeɗo ɗaɓɓita kaati man lamba man ɓe rastina ha computer ngam an holli tena jonta ko a woodi ceeɗo ma lila huuji ko ñomaral ma ko ɗeeji ƴeeƴi a jogi to a wala national id card to a heɓata jiɗo to ko kanjum en kulata ta yande feere en fina ɓe mbiya to aɗo jogi kaati ɗo bo a suttatama wawidi se to aɗo mari kaati laatugo leddi ɗum ngam majum ɗoɗo ɗo wuɗi himi ɗarano sim dole on en tabitina en mari ɗereji ɗo nde laatake jonta ɓeɗo acci ɗo maɓɓiti ɓe mbiyeɓe maɓɓi nonnoon haala kaati laaɓo ɗo en ɗo hositum ɓe wanjo ɓe fuɗi yoɗugo jonta fuɗi lebbi jeego ko jeetati mateno wakkati nage ɗon ɗo maɓɓiti ɓeɗo kam ɗon tañaam dara ha nage maɓɓe ɗo muñi bandiraɓe maɓɓe ɗo tena ɓe ndiyam ɓe dara ɗena ɓe jiri ɓe ñama ha nage maɓɓe ɗon ko feema heɓata ɗum amma fuɓe tawi kaati maɓɓe paɓɓe timi jentoɗo aya pelle ɓe tata kaati moni banda enen a tawata ɓe ngam ma ɓeɓe ɓe timmina ha nder sendirɗe ma enen ɓo ɗo fakitini to a wulani goɗɗo saɗa o wiyama ɓemi suptinoma ko waɗaniyam to ɓe waɗanayma koɗi ɓeɗo to kamɓe ma ɗon a wañi kaati ɗo kamɓe on sottita ɓe ɗo toon to a wala kaati ɗo a sottitaɓe kamɓe man feeɗorota joɗa ɗo to kamɓe ma ɗon kuuɗe maɓɓe fottanima bo to a joƴƴitaɓe seeɗo kaati ɗo ɗon kaati ma ɗo kamɓe on tabitinta joɗe maɓɓe so useni fu bandiraɓe julɓe ɗoɗo hunde on sembinde masine nde doole on en lorno hakkillo meɗen ha ɗo man en tabitini en mari ɗum ta warta se to wakkati ɓilli ko ɓeara ɓe maɓɓa ɗum se en nasta fero koye meɗen ngam wala komi felata banda koye men nde ɓe wiyaɓe maɓɓi en no ayko ari ko en yehi en tawi kaatiji ɗo to ɗoɗo kanju on sago manga ɗo majalisa kawtal koore julɓe ko ositoɗum ɓe himiɗi nare ɗomin ɗo tokka kala pelle tafsiruji bannin pat ɓe nanta makarantaji ɓe akumatore juɓe moftata pat ɓe ɗon ɗo wolwa ɗum imane meɗen kabdi ɓe ɗo wolwa ɗum ha juroɓe amma ha jonta himɓe hele hoosirae ɗum ɓe himiɗe nare ngam ɓe ɗo laara banaɓe fooɗima to joore jamɗo kanjum on tabijiɗa heɗu wode diyaman fu to joode jam heɓaka ni jinago fu waɗatako enen kam joɗiɓe ha wuttugu leydi ɗo enen ɓuuri ko moe anndugo koye jiidino ɗum
misali ala koyana ne ala halu miye bolora deko de jiya dia ta do en do na samoda je la ti do la tina ene ka do won ka to la bi ta ma ma de re ji en do ya do na ta en do la ga ci ja ma de ro go gol tere ta e ga da mun do wo ne se ki ber me da ran ro ko ta ko ma la a shi na la di ka ta te mere je do ta ta mo de mo se la ri ri me na do e ko to ko ka ra jo ko do mari ni am na ko bulo bulo no no han ko ru yo de logo je le di fu wa de se wa ni do na marata wa ta na ba mara se ni ta da ri de ta ri ja ne ha bi mari no den ni do mari ha ba mula de ga ai ni ku ma ta ba de ko mo na wai ni nai ha ba ki ta ki ta ba Yoni ami has stakeholders meeting. Yola knows. Yola tahari wako. Yoma di kati ujune chapan etati. Ejebo. Timi uwa ma timi kofi. Jami yume ya hajabi. Yoro na hale ya ho wadaton. Yoro wadi mani fara ya hajabi. Handle yola south home. Engoji kati ujune siku etati wanama timi chabaka hanga ujone nagomita kuta wapetele mele angi wadi falen ya heje ni ma kutukira kuwala mamasa ama kuwale kukari waya umele mungu mate madama emu ulara mbutema ni kwa tazakuma wala kwa ya mbuluwa ya tare tazakuma ya timi ya hewa suki muhata kama mneta kumarago Wanwa sana mama wada. Yola ni ni mafufore. Kero wa yule kati ujuni jeti jamata. Mumi nozi. Kero wa yule kati ujuni kusapu jamata. Toro mi wala hala uje itati hala wakal gami ni kutere. Wakal jim lokal gami ni mawi mawi ma. Kama wala ma wira mi kati jamaka ujune chapan tati ejebo hayo na nosu maana jimeza nikena kashi saba infu kuma ya nije mene jimbo chapan tijiri ya tenere tati ya jimbo na jamaka jamare ala riski jena tadina jena islama makatari makatarbia na bale riso la bale bale amago ta tulu andi kia anda ni nawa te na hepta bo le diwa hati ni patne ni ni ba mawati itina di ba hawa dio e di mutu toro do kan gamme ji nai jonta ni urba ta do e ngodi ji urde ji ma le unte de casa da sapoye de achi ngo na wala go to e pa de achi de la chanki go de la te di utari na bandira go mona go te go de go kam go ta go de wali di ka ti yo to su ta go asa ma go ha ne kam go ta te ma go de ha di wali go do ku ja to fa ti de go ula ne de bari de go ku ja o le ma be de go na ni de ma ene jo ri har wala wala ko ni ko ni ko ni mo kucha ko ni ya ta mara ka ti ne so so ko en lo na ki lo boku a lo ko la ra ni ma e lo ke ko sha ti ko ma ji ju ne de asar sa ri de na de te ha ka ni de a lo ko tan ni ro ni che ne ji ju ke so in de an ni ha re ni o ji a ni mo ko che na ni kan yo yo je ne yo mo de yo ne se ngara nai sa pran de ti ye je go de se ngara ni to ho ye no di ustari yo ne sa pran de je ta ti de se ne de je ta ti kan yo usti kan lo che ngara wan amma to ame di no ya go lo che ngara wan
amma to ame dino yaago di duko umra nder duubi ko tati saariiji woodi riyal temere ɗiɗi ɗum hukuma soɓɓe ɗi aywata kanjum ko ɗuujine ɗiɗi kanjum to a canji ceede ma hokkete ujune temere e capanɗe jeego e tati ceede nigeria to ɗo waajiri on se to goɗɗo yoɓi de nde lutata e ko visa to haala e o wiiji tena so ko laarani haala goto irin usko e ko teminorani kotoni boonayi waddani dile jirgiyode dilli e heɓani dilli law haragare to kanjum on ɗoɗo dasa hakkilo maɗo yanniya hijiloi kapat musamman rowɓe e tabitina goto ɓe hoosata ɗo noppi maɓɓe ɗiɗi fu wangi haa goto ma ngam an ko goɗɗo waɗan imamu ɗum suddani o tabi to wurtini noppi maako ɗon ha yaasi nden bo goto ma sey wangina balɓe maako haa ɓe hoosa deɗe daare tan yo goto sey to balɓe wurti nden bo noppi bo ɗiɗi hol wurta on nden goto ma jutata nasuɗo haa computa maɓɓe haa heɓa visa sina noon heɓan muskila haa jotta bo koroɓe cikaaye maɗo haaje jugo fu koroɓe ɗo waaji ngam en anndi ko feɗɗi haa eria e mbiɗo fulɓe ɗilloɓe eju pat wala mo hiɗi hakkilo masa koye ma eju jonta mi wolata ɗo local gamen feere koɗo gootel tañoɗi local gamen feere koye ɓe ɗiɗo tañoɗi feere ko ko gooto walamo yeɗi jeji wonayma ɓe annda haa to jaw jawle maɓɓe woni ɓe annda haa to ɓe ootata ɓeɗo sakki amɓeɗo ɗum anndiramen noon se e balla wedowa ɗumlamɓe koyna he jotinaleji jeɗinaledine jam ɗumna ballu en so anen masihoji se en ngara wedowa bo allah waɗi eno nder lewru mimmaɗo alfarma ɗo romada nda bo safparagare yewtiiti men wakkati ɓe darata sosai tawitina waɗi ibada nden bo fuɗɗina do'aje allah walluwan ande ardiɓe meɗen hokkuɓe basira wonan ɓe ani tasai allah ɓeddana ɓe en ɗam hokka ɓe basira waɗana ɗo aadina ko hannder alkoɗal maɓɓe aɗa noni tafsiru wonanta allah rama mako wonanta ko ɓetinuruɓe ɗo ɓe kala mo walliti ngam laaro tafsiru ɗo yehi deɗe fo allah warti ɗum hayo allah jogine jam ko annana mi fiinene jone e daira subhanakallahumabiamdi inchallahlaa abungamaɗa ko mbatta nabi sallah sallam aya toran goni bo waɗa ko kalimaji ɗiɗi tati dow jawabu ciyaman ɗo o waɗa responde kalimaji seɗɗan inchallah assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu ciyaman ɓe tawagama fu wato modi ɓe ɓe a waddi miɗo yetta on ɓe ziyara o gaddani amin miɗo yetta on bo ɓe kawtaɗo hoore nden kalimole gooto mi geddata dow ko o wiman haala katisaɓe kalimole gooto mi geddata dow ko o wiman haala katisaɓe allah wawnumen ɗe ɓe ko o wi shawaraji o hokkien o pat allah wawnumen naftirgo be maji lallay ba de de banno o wiman ɗo kala hunde himmiɗinide pat ha meɗen se en yawnande en wartirande hunde mere nonnoon ko yaha yaha ha ñande go goɗɗo yiya ko ɓuri semɓe so a ɓura semɓe maako katisaɓe ɗo ɗum enci men on ko moy toye jaɓi ɗo o jaɓi enci maako banno o wiman aɗo mari bawɗe toɓɓe woni dow maga ɗon a yiɗama se ɓe ɗo ma na sottineta to kamɓe on a yiɗi lorta bo wodi ɓe yiɗi wergo jafta koromje mana bo a yiɗi ɓeɗo lorta bo ɓeɗo manna lornirta ɓe ngam man
banno arti dengan hukki ya cawa ya nya ya taro kalamu taayno pati hada ita hema kati za lima muhebi mu andawa ni fugo dola ya halal ya minta muhebi no ni hatamu ni uhefta na wali hinde za lima manwara nyeko goko ko odepo chao ya mimi yehi ingelando ya hata min debbo ali hata sare man de fumare on gasna mo on yido to on pato ni hara ni mokuria ji mo go to andi wal madu sena mo bedo wala antani hara ni mokuria ma be to man do kam be bando ya man ju chosi ni ma ma de hata seto bo holli ona sata seto holli kati ma on de hata to de man do iya de ni fu de da sa de men de di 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 do iya ko de woni ko wa ta ba ko de ni ma ta ko non non do ay de ra na ni ma mi gam ta ko de be iya de ta ko de ma den en anda en de fere go to ba ni ya ke men sa de se en iya ko de yi mari ha de ma ko du duniya ro Allah ka duniya ro mo yi di be mo wa ni Sai iya ko mari haje man yande go sai wa dai wada ka haidi go e wasita wakati wasiro na fata ko to amma ni de ko non man hewta en Allah ho ni hewta en en anda ko e wada assalamu alaikum wa alaikum assalam ta ngin sutaka wakati man warai ta wonde ta be ma go Allah wonde no ke nasara ko Allah wonde na ta e doa ma ni de ko go wada ko ni ti tafsir Qur'an ni insha Allah ajuru de ma bi di fu ajuru de ko ta roye ha ban to ga ma ne fu me ne ne su ma za ri kala tai bi aziz na ne ji ne na ba lo ma ne ya na se ni na ta ba ta ba ma sha Allah ma sha Allah la ja ba ma ju ye ti en tora Dr. Bashir Imam Ali wa Mawlid dana do alam ne tafaddal mashkuran wala ne do ay اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنك عفو كريم تحبنا فاعف عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون Amin. اللهم إنا نسألك في الدين وبركة في العمر وشربة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونسلم في الجنة ونجاة من النار إلى عمرك يا رب العالمين يا رب العالمين فضلنا ولأزواجنا وذرياتنا قرة أعين يا رب العالمين فضلنا ولأزواجنا وذرياتنا قرة أعين من جلال المتقين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله.